Jikke jama, jikke ɗen e jawdi lannay, jikke ɗen jawdi lannoyay, jikke lutta, yo laasitaago jawdi de jawdi lannoyay, jikke lutta. Mi yanno tangan o mawndi, Mariama Sadio salmini me, men ardi Étoile de Fouta, Bibi kadi weltani me, me yaari message di tan, Aissa e Ɓoore mo sani me, me yaari jikki jamatu, nduku ɓurtu jalani me, me yaari bantal jamatu, jiwun saare weltanaɗo, me yaari njuuri jamatu, ndungu e keedu barkimɓe, men ardi weli langano, ka Halimatu Bari jiiɗo ame, me yaari laɓal de kosa, Fatu Pao, Fatu Pao, ndare teddungal, peewal ngal woyi bantal, jikke moƴƴe no lasitaki, peewal ngal de. Linda. Ɓiɗɗo am. Fima no anni. Ɗo ari yewtu seeɗa fi vacances ɗin, kono noon ɗa ƴettirde ɗi. Awa, papa. Wallin, wallin, wallin koye ɗi. Ɓiɗɗo am, a wakkilike, a janngi hikka, a paasi no mi faalira noon. Yo faalama weltinde, weltoɗa, annda marwol baaba gaynowo ko nafoore. Papa, mi nani ko en ɗon lan kon. Mais lan faala piyum gootum. Min mi annda ko mi wi ɗon, mi annda haa hannde mi yahaali ka village men. Min ko mi faala, ɓay vacances feƴƴunooɗo ko France mi yehi, e ngal ɗo ko mi faala, ko yo accu mi yaha ka village men. O inni lan yaayan ɗo ton, yaayan ɓe nganndindira, ko téléphone tun min yewta. Sagan mi yiya yaayan, et puis mi annda ko honto min mi iwi tigiri. On anndi. Donc, et puis ko feƴƴuno ɓay mi yehi ɗo France, ɓe inna lan ko honto woni ka mum, min na ko Lagine, ɓe inna honto e Lagine. Ta mi annda, on yi. Mi faala e ngal ɗo ko yo accu mi yaha ka men, mi yiyoya ton, ko mi faala. Ko ɗum faalɗa? A yurmami ɓiɗɗo am. A welan haa hatti e keerol kawri. Sa yi mi innima, ya yaaru France, waɗa vacances ma on ton hikka kadi, mi hulani. Ya anndi ka men hino hulɓini, ko an tun mi reeni. Goɗɗo non waawata yeeso muyɗe Allah ɗen. Kono Allah ko wi'i ko ya reeno, si a reenaaki haray moƴƴa. Haray mi faala ya waɗu ko mi yewtuma kon. Ya fowtoroyɗa ton hikka kadi. Papa, mi nani nde ko wol ɗon kon. Kono min ko mi faala ko yo accu mi yaha ka village, min ko mi faala. Ɗum mi faala. Vraiment min kadi mi jaɓi. Mi waawata sattinande. Jooni a yahay waɗa doyi. Yetta ɓeynguure nden fof, yaayiraaɓe ma no ton, babbiraaɓe ma no ton, kaawiraaɓe ma no ton, e patiraaɓe ma. Yetta fof waɗa needi nani. Awa. Ya anndi ka men Fuuta, ko goɗɗo neɗi wo haray mo fanɗi. A faami, on ti reeno. Na nodduɗo ma o ɓattotoɗa ñaama. Si a ñaamude kadi hara a caññaaki. Hara a ñaamaali ko woni ɗum ko nan. Awa. Haray reeno tan moƴƴa ɓiɗɗo. You should have all you ever wanted. I'd give it right to you, but I don't have it. How could I ever find it? The strength to let you go, 'cause I don't have it. When will I have it? And it goes, and it goes on, and it goes on. You won't see me cry. You know I decided that I'm gonna pull myself together and find a way to fight it. I see forever when I look in your eyes. You're all promise till the end of time. Fati! Yawɗa luttuɗa, kam mi alaa ma yiide. Ça va? Ça va. Ça va bien? Ça va, papa. Papa, ɓe jam. Golleji. Wonen ɗo, wonen ɗo. Gonɗo noon koye joom yaayo. Eyi, ko ɗumano noon koye joom yaayo. Tokayto! Tokayto! Na? Ari ɗo? Ni ɗon tigi kadi golle, ɓe riya noon tigi no defude ɓe naga ɗo, na ni ma noddugol ɗon tigi ɗum. E ko bonde problème ji ko. Kama mi noddi? Ah, odi, nane da jonni lan golle ga defugol. I see forever when I look in your eyes. Fewndo la welti. Mi wawatama wolande tellement fewndo o non. Mi andi, mi andi fewndo ni ɗa si. Ka wontirɗa ono kelɗi fewndo. Few. Onon dubbule. Kono de ɓay o Dubbule, dubbule. Mo jooɗi ɗo e mo. Ene a gayni defude? Ene defugol ɗon noddi lan, leer bey ɗon noddi. Eyi quoi. Ay, mi heɓi koɗo. Yo. Madame, ça va? Eyi. Eyi, ka golle ɗe. Ƴuwde fa yo ñeña. Fi Allah mi welama ni. Eh? Awa, awa, awa. O nanda e waɗa defu. Madame, ça va? Ça va. Miɗo wawi defugol. Awa, mi yiya. Awa, en joni nan. Mo wawi defude, ha? Welti fewndo. Andi ko ɗum? Papa, andi ko ɗum inni lan ɗo? Ko fii hakkunde amin e papa. An tigi ɗa andi. Donc, chaque vacances, si mi yahaali France, ko Amérique mi yahata. Mais mi inni papa an, e ngal ɗo ɓe accu, mi yaha ka village amen. Min kadi mi anda ko mi yiwi ɗum. A welti ɗum. Andi yayan no toon. Donc, mi yaali yayan ha hande. Ko téléphone tun mi yewta, mi yaali ɓe. Faami, ko ɗum weltini lan ni, ko moni yaade kon ka village no weli lan tellement. Mi ala e ɗana lan hawji beni yo jour o hewtu mi ɓano mi yaara. Ɗum tun mi weltini. Joni noon, ko honno fii fiancé ma? Ah, donc, joni ko honɗum o habbi ko ha mi yaha mi yiyoya ka amen, ka village amen. Si mi arti, mi waɗa noon mariage on. A wata néglige de, ɗa andi a gayni janngugol. Jiwo hande si gayni janngude ko kara han o heɓirta kadi moodi ɗon. Surtout ka université han gayna. Ta néglige de Ibrahima, ɗa andi mo yiɗuma. Vraiment. Aha, yawtinna wa ara waɗon. Ko watton o, ko mi wonta marraine mariage. Aha. O dañande ala la mari marraine fof. Few la hawjini fuu yo ɗum hewtu. Ane. Ko ko wonduɗen fof. Mi yeggitata an ɗo, nden ñande ngon ko enen. Ah bon? Ah. Chéri, joni min mi falama yaade, mi way andi tan ala. Yo, oya, ala buusude ɗo Tokayto gaynal defu. Ma ñaamuɗa aussi. Tokayto wata defude mi haalni. Accu mi ñaamoya kan, chéri, oya ko ɗum ɗon ɓurani lan hannde. Mi aroya jour. Kadi accu, chéri, awa, inchallah welti. Vraiment, sa yiya ñaamani. Sagan ko yo continue. Problème ala. Joni min kadi si ɓe kam on gowi ala e ñaama. A ñaamay kan, hino no fotata ko ñaamugol tun ko timmaani. Ah, ne. Accu mi yaha, mi aroya. When I look in your eyes, you're all I've ever wanted. I always want you to be mine. Let's make a promise. Gaal surprise. O maya taaya. Ça va? Tu vas bien? Ça va, mi wayri ma no yiwgo. Ah, miɗo heewi ɗo tan. An o maya taaya. Ɗum fof meɗen e fima. Joni noon mi falama yon haw jingoy. Ehe. Ah, chéri, joni mi yehi. Ah, merci beaucoup. Yara tu ya. O, o, ɗa taw mi fokkiti. Ay, fewndo affaire ji ɗin golle ɗen kadi. Joni mi yaha. Ok. Ok, mi ɗowtali ma nani ɓay chéri men ari. Feere ala, merci. Ah, merci beaucoup. Mi ala koye ɗowtude ɗa andi. Faami ɓe noon ɓe annda miɗo mi yaari ɗo. C'est juste ko mi wima ko ɗum. Yettaɓe. Ɗawa yarde haa ɗo ronkaɓe yettude. Did I disappoint you or let you down? Should I be feeling guilty or let the judges frown? 'Cause I saw the end before we'd begun. Yes, I saw you were blinded and I knew I had won. So I took what's mine by eternal right. Took your soul out into the night. It may be over, but it won't stop there. I am here for you if you'd only care. You touched my heart, you touched my soul, changed my life and all my goals. And love is blind, and that I knew when my heart was blinded by you. I've kissed your lips and held your head, shared your dreams and shared your bed. I know you well, I know your smell. I've been addicted to you. Goodbye, my lover. Goodbye, my friend. You have been the one. You have been the one for me. Goodbye, my lover. Goodbye, my friend. You have been the one. You have been the one for me. I am a dreamer, and when I wake, you can't break my spirit. It's my dreams you take. And as you move on, remember me. Remember us and all we used to be. I've seen you cry, I've seen you smile, I've watched you sleeping for a while. I'd be the father of your child. I'd spend a lifetime with you. I know your fears and you know mine. We've had our doubts, but now we're fine. And I love you, I swear that's true. I cannot live without you. Goodbye, my lover. Wulama nangay lan non kadi moƴƴa. Mi andi mi neɓoyta ka. Ah, c'est que yandi fi Allah waɗa ko mi innuma ko. A nani? Ala problème, ala ko en goto. Mais tu vas me manquer. E fi non ko morɗa kon kadi no laɓa. Faami? D'accord, y a pas de problème. Morɗa kon no laɓa. Allez. Did I disappoint you or let you down? Should I be feeling guilty or let the judges frown? 'Cause I saw the end before we'd begun. Yes, I saw you were blinded and I knew I had won. So I took what's mine by eternal right. Took your soul out into the night. It may be over, but it won't stop there. I am here for you if you'd only care. You touched my heart, you touched my soul, changed my life and all my goals. And love is blind, and that I knew when my heart was blinded by you. I've kissed your lips and held your hand, shared your dreams and shared your bed. Yo accu mi defa ɗo, jaɓata mi defa. He baba. Anun le miɗo duwa on defande ɓay ko on yayan ka. On jaɓata ko lan? Mi jaɓata ko baba. Linna. Na? Ko ɓiɓɓe njelo ko ta jogi? Ko min tun. Ko ɓiɓɓe njelo yiɗa nder ɗon? Hay gooto. O amen fop ko amen suti. Ɗi cuuɗi ɗo ɗiɗi kala ya andu ko amen suti. Koto ma e koto an kanko suti. Min kadi ko ami suti. A suti lan jooɗi ɗo. Mi yela ɓiɗɗo, mi yela ɓinngel. Bamma ko an woni yanganade. Min kadi ko an woni mi yanganade. Ko an min jogi ɓiɗɗo. E anga defa e ɗo hara min lan ɗo. Hay ko nafa wonno? Min noon si mi jombama mi defira honno? Ɓay min kadi mi yahay ka moodi am, miɗo duwa ekkitaade tun. Eyi, ndaran ɗo moƴƴa. Min, sa jombama, wallahi a torota ko defa. On ɗon on koto jawdi ko wonɗa ɗaɓɓude kon, ko fii ma wonɗa ɗaɓɓanade. Ko fii ma goy, anaa fii goɗɗo. Min ka ko moni heefitaade Fuuta Jaloo ɗo kon fof mi rema. Ko an jeyi, anaa goɗɗo jeyi goy. Min ɗaɓɓantaa ma, min ronkataa ɗaɓɓangol ma golloowo. Ɗum a heɓay golloowo. O, min a defantaa lan ɗo. Mi haalna ma. Minen ko min ɗaɓɓude kon fof ko an jeyi. Sa jombaama, min ɗaɓɓay golloowo mo yaata. Ɗum mi wowlan ma ɗum. Ɗo o, a defataa ɗum. Ke corki? Jam bara ma, jaaraama. Jaaraama. No marsude? Na laaga? Mi addi leɗɗe ɗe. Awa, jaaraama, albarka nan. Jaaraama buy. Ko jelluno leɗɗe ɗe? Oo, min on anndi ɗum alaa hakkunde meɗen. Ko jonduɗo law mi jaɓay. Awa, ɗum ɗo, jaɓu ɗum ɗo. An jogi ɗo 1000 francs? Jaɓu ɗi ɗo. Ko jonde ɗin ɗo. Awa, jaaraama nan. Awa, albarka. Ñiiri no woodi? Ah, ɗi gaynaali defude toon, ñiiri alaa. Ñiiri alaa. Ñiiri alaa hannde, non? Awa, jaaraama nan. Awa. Yaay, gaynaali defude maafe on ɓeeɓi. Yaay, okkore o yaw ñaama. So yaanaari, mutu rondoy ɗe leɗɗe tedduɗe ɗo. Min ko ñaama, ko yaayi wa ɗo annimi. Anaa figi okkorgo goɗɗum. Ɓay ñande o ñande mi okkoray mo. Mi okki mo 1000 francs yo naɓu ɗin ɗon. Yaay, ɗe leɗɗe ɗo fof. An ton, yaay. Amin ɓe telan sitti kene mi okkoray mo ɗo koose o ñaama. Mi okkay mo 1000 francs. Woɓɓe le tene woni, haɓe okkorta mo ɗum. Min na yurmede mo. Wallahi mi anndaa ko ɓiɗɗo hombo ni. Min kadi ko ni mi yiiri o ɗo ɗo ni. Yo Allah. Kere mawɓe makko ɓen alaa ɗo, no? Min mi anndaa o so no jogii mawɓe, so walaa mawɓe. Ko ni mi yiiri o ɗo min kadi. O addani lan ɗo ɗen, ɗon ga leɗɗe ka. A yii ka. Awa sa yehi jooni dow ɗa ka taway ɗon. Ɗa kadi ɗon. He ça fait ko ni tun. Ko ɗe golle tun o woni ɗo. Teene ɗa naɓa ɗa, teene ɗa naɓa ɗa, teene ɗa naɓa ɗa. O walaa ɗo famille fus ni mi anndaa fii o. Yaay. Si mi siga ɓe wandi kono mi annditata. Kono anndata boobo? Min kadi sila marno ko to yaay. Billahi o yurmi lan moƴƴani. O, boobo. Ko honto non o woni? Honto o woni? Boobo o mi anndaa ko honto o woni. Nani ko ni woni mi yirde o ɗo. Yaay ɓay ko non tun e ndu suɗɗo inata yo aru jonnon mo ɗo ko o wona. Yaaya on yiɗaa lan, si ɗon yiɗi lan o waɗayno ɗum ɗon. Ah, boobo Allah yiɗu ma boobo an kadi. Ene ko fii ɗum wonɗaa miijitaade. Yaay ɗum no yurmi e goɗɗo anndaa no. Awa accu e fanko yi habbi boobo an o ndaaran ɗo heewi. So o warii ɗo janngo, mi wanne mo ñiiri o ñaama, awa ta miijito ɗum an kadi lindan kadi fii Allah boobo. O waray janngo? O waray janngo kadi. Gasa wadde jooni ndiyam. Ndiyam? Ii, o ñande o yiwata ɗo, o wara jooni kadi fii ñiiri abbo. So wari jooni mi okkorte o ñaama. A nani? O yiwata ɗo. A mon a nani? Boobo an o fii Allah. Boobo. Gila koto ɗanani min ndi suudu. Ay suudu ni. Min yo kere kono ɗum haa mi ronki. Hi? O yite kan ko wata arde. Jooni yo jonanam bonɗi. Kere ɗo. Si mi yewtoyi mi yetto, kono ɗon anndi fewndo baaɓe problème ji no ɗuɗɗi ɓe fof. Billahi ɓe charge fewndo moƴƴan, moƴƴan. Hakkunde mi yalla. Oh. O jombata. Ah. Arɗo kirama. Basi. Jarama boobo am. Ah, a wakkilani lan few. Rootir mo no. Ha boobo am. Joɗɗino, joɗɗino. Baa mo yaali. Arta yaasi ga. O heɓataama ɗum ɗon. Min yiɗi Conakry. Kono o waray kadi haa ɗo, wala ko ɗo iwma ɗum. Jooɗo ɗo, mi wona ɗo. Ya bi mi hokka ma ɗi ɗo, non? Jarama. Jarama fota. Jarama. Ene ñiiri noon alaa. Basiru, a tawa hoɓɓe ari ko an ɗo hannde ɓe ñaami. Ñiiri fof so alaa Basiru. Ñiiri alaa. Awa, on jarama noon. Awa. Yaay. Ñiiri heddii ndin ka paani ɗa. Basiru. Ay, ñiiri nano heddi ka paani ɗo, jonne mo ndin ɗon o ñaama. Ala ñiiri ma ndin ɗon. Jonne mo tun min mi muññoto. Wa mi annda ko no waɗi e. Billahi non son jonnal mo ñiiri ɗum o ñaami mi ñaamata ɗo. Awa yaltinani jonnam. O yalti, o, hey. Ar joɗɗa ɗo, Basi. Jooɗo, jooɗo. Ar joɗɗa ɗo. Acce ɗo. Hey, ardu ga baba, hey, ardu, hey, imo. Ardu, ardu, joɗɗa. Ar joɗɗa ɗo. Inda e darida. Hakkunde ma e Allah boobo an. Mi inna ma ñiiri ala. Mi ala ñiiri no woodi. Ya, ñiiri ala, na ñiiri ni, biɗɗa ɓe mi yeton de. Oɗo kadi ko gorko ni. Hi, ko he an ton aduna andanta ko min do, si tawi do on jonata mo ñiiri ni hoore ɓernde laaɓunde, ɗum janngo mi hotay ka baba, mi ñaamata ɗo haa mi hota. Mi joɗɗini. Jaɓo jonnamo. Ko wiɗa ko ngol wonde ma, jaɓo jonnamo. Ko min ngalɗi. A wallinda fa lamna ladde bro. Mi anndi no na yeetima. Ni so. Ñaam fo la nga dende man ya ya ko dana. Juurana. Habo mi waɗana ma. Yoni. Yoni albarka. Barka. Jarama nan. Wala. Albarka buy. Aw, ko on to woni kam o? Minen. Minen ko gaɗa, gaɗa caangol to woni kamen. Gaɗa caangol? Gaɗa caangol. Ko ɗon mi hoɗi, nana ley ga mi hoɗi. Gaɗa ley saare. Ley saare? Ley ɗo. On feƴƴi ɗe ɗo. On lumbi tun caangol ngol. Kun cuurun kun atto ɗon hewtude kun dow ɗon. Ko ɗon mi daaki. Ko ɗon wonɗa ne? Ah, mi hewti fijen na? Mi yahay na? Ah, mi jarama na? Awa, o, wona. Albarka ñiiri on na? Awa, merci. Mi jarama, koto. Mi jarama na? Ayta jam na. Ɗum ara woni ya. Ɗum ara woni. Bashir! Ari! Hey, ta dogu ko min. Bashire, ari! Mais Bashire! Ta dogan ko mi neɗɗo siga ma, kono nda dogu. Ene an, an a alaa golle hay fii sina ko mi yiɗa waɗa ɗo. Anndi ko fewno waɗi sila lannaade ma ɗum. Mi yii ma. Billahi a weliri lan ni tun. Parce que mi yiraali ma problème ko. Depuis mi yii ma ɗo, hiɗa ɓutti, hiɗa ɗuman ni. A faami, mi ƴetti fii ma. Bashir. Bashir. I, ko honɗum waɗi? Ko honɗum wonɗa e majjude? Ko honto mawɓe ma ɓe woni? Anndi ko fewno waɗi sila landaade ma ɗum? Na fuy, sina fii a welii lan. Mi yii ma ɗo, a alaa problème, ɗa ɓutti. Non, si min kan na yiɗi wayɗo no wayirɗa ɗo ni. Na non fiyonde ko goɗɗum. Ko ta hulan, miɗo yiɗu ma nan. Bashir. Mawɓe am ɓen naa ɗo ɓe woni. Honto ɓe woni? Alaa kam wonande ɗon goɗɗum. Bashir, ndaaranga. Bashir. Ko honɗum waɗi? A wullay woni? Bashir. Accu wullugol, ko honɗum wonɗa wullude? Accu fii Alla nan. Wowlanan ko satti, wo ko satti. Yewto lan. Min naa ɗo woni ka amen. Honto woni ka amen? Mawɓe ma ɓen honto woni? Ay min. Neene am maayi. Wallahi. Kala hammi ɗaanori hannde. Na. Si mi noddii ma, mi faalaaka e a wowle haalandi har ko feeji ko ka jemma. Awa. Est-ce que a faami? Awa, Ceerno, mi nani. Si mi noddii ma, hari a jooɗo. Awa, awa. Ko mi faala, ko mi faala yaltude ni. Awa. A yi sigaten lan ni. Ko mego mi fimi. Ene Ceerno, on wawata accitude o sigareeti? Accu sigareeti. Aɗa anndi wo min mi ñamata buy. Kere si mi mari sigareeti, ko ɗum mi fimata. Si mi fimi ɗum haallan ni. Donc, comme fala jooni, lan yaltude. Aw. Est-ce que a faami? Yo ɓe no ga. Aw. Jonni ɓe, yo ɓe ñaamo. Aw. Est-ce que a faami? Eh, ɓe ñaamay. Ba hannde ɓiɓɓe, a defa ɗi, ko min yahi mi soodi ñiiri, mi addu ɓe. Aɗa faami ne? Aw. Lan yaltude. Aw. Mi ara e jooni. Aw. Nani? Aw, salleje mon tawa lan jooni nani? Donc, suudu ga de. Eh, mi dankoto eɗon anndi. Wota yaha e nokku goo. Woni ga. To woodi ka mi yahata Ceerno e onon kadi. Ɗum ka haalaji ɗi kadi. Si mi wowli, o wowli kadi. Si mi wowli, o wowli kadi. Awa, accane lan. Bachir! Intoniri ga yandi, enta ɗon na, na. Ceerno, ɗum fof harɗa lappine. A bu'intotako ka golle. Ka faala ka memude ko wuli wo. Sikkude ko ɓuuɓi kon ko ni jogorte. Hi? O, mi yaha. Hari ko haa mi itta kooƴe. Iɗa jogii ɗo ko ittira kooƴe? Awa sokko. Ɗa joɗɗin ɗo ko sokkoɗa, a sokkotaako. Bu'intini ka golle. Nde wo mi itta kooƴe, a sokkoto jooni. Sokkoɗa ka golla. Mi yiya jooni sa sokkoto. E curiyagal. Ramata! Ramata alaa ga? Naam. Honto Tijjaani? Noddu mo inna yo ar. Koto! Koto! Naam. Woya ar. Ar ɗo. Sikku ɗon sutii la. Hii? Ka sutii mi Ramata ka. Ndaran fota. Ñiiri ndin ka suudu. Si o ñaamii ndi, ko onon ɗiɗo ñaamata ndi. Si mi arii mi tawi o sokkike ndi. Laɓi kinka ka daande mo mi waɗata. Onon janɗi reedu wonno tigi ɗo. O non kadi ko ƴetta ñiiri. On ɗiɗo ɗon on fota ter. Haa mi tawa o sokkike ndi ñiiri. On yiyay lam. Nene, on accuɗa okkoren mo. Min ɗo kam mi okkoray mo. Okkoray mo jooni o ñaamata ɗum. Ay ko hunduko ma ñi, ñi, ñi. Awa, yiya jooni so ñaama. Ɗo ɗa yaada itte alkooje. Jooɗo mi addana e ñiiri. O jooɗo no sa faala yaw ñiiri ala. Jooɗi mi addana e ñiiri. Awa, yiya jooni so ñaama. Itte mbokk. Voilà, yo tawul fi. Ko ñaamata ɗo o? Addi ñiiri. Yaade jooni kere ko dépense. Addu ko ñiiri. Addu ko ñiiri. Addu ñiiri ɗum, ɗum halki jooni. Addu ñiiri. Komojo o. Accitan, accitan en fiya. Yo, awa sa memitindi ñiiɗani kadi mi halki. Memutu. Memutu. Koto ñaamima. A bona tun hannde en ara on tuma jonna en tun. Wusɓe watta. Koto ñaamima. Ngillo mari reedu, sokko ɗon ɗi fof de mi haalna on ɗum. Ah, si nena ngari ɓe jonna lan ko ɗum. Ngillo ñaami. Bala ñaama, ta bala accu ɗo, menen men ñaame. Koto ñaama, ñato nena tawe ɗo, nani? Ene. Ko honno mi wiino ma? Nene ɓe jaɓa, o jaɓaali, o Ko honno mi wiino ma? Ne, ko honno mi wiino ma? Min nano taw sokko ɗo. Ne ko jaali. Ko honno mi wiino ma? Min nano taw sokko ɗo. Jaɓaali mi ñaama min. Ko honno ñaamanta ndi ɗi? Kan golli ɗi? Ne. Hiɗa anndi no ndi heɓira? O haa ñande mi yiɗa sokkitoo ɗo goɗɗum ko mi okkaali ma. Nde ñande a yiyay lan. Ko ɗum ko soofitooji honni. Kere ko min waɗi ko waɗi kon. Neegoy. Awa haa ñande mi yiɗa sokkoɗo goɗɗum ko mi jonnaali ma. Ceerno, na baay makko so, na baay makko itti dépense. Ene, mi wowlay wowla. Mi wowlay wowla. Huɗaaɗo Allah. An noon Ramata si accali mi helete balɗe ɗe an. O yaani ko tan piilan miɗo sikkude ko an nananta. O tawi la ñaamude na kamɓe na ko ƴetti ñinde jonni o ñaam o yaali ko waɗi lan kon. Allah jaaraama. Problème. Ramata, a woɗɗini? Ah, mi gayni. A gayni ndi ka hoore hiite? Iyo, ndi woni ɓeeɓude. Ey ka Ramata, yiilan. Mi sikku a yi'ii lan. Ndi ñiiri ndi wonɗaa defude, si a rotti. Si a rotti, Bachir ta ñaamu ndi nani. Awa. O ñaamataa ɗo. Ɗo, tanke miɗo wuuri. Tanke miɗo wuuri. O innataa alhamdulillahi ɗo. Si Allah jaɓi. Fanke buɗe. Ɓari tun o indi ko mi gaño makko. Mi yaltita e makko pak. O yi'ammi. Na min defi ndi ɗo. O ñaamataa ɗo si Allah jaɓi. Anday na min addi ko ari. Ar tun ko min o waɗi gaño makko. Mi yaltita e makko pas o yi'ammi. Si Allah jaɓi o yahay o iwanay lan ɗo. Hay yona hay pa'e 10. O yaaɓay ɗe, o una ɗe haa laaɓa pos waɗe ñiiri. Si mi maayaali. Mi sikkude min ɓiɓɓe am ɓen kurkanto mo. Hara ko honɗum o watta nder ɗo? O no bewi. Hol lanndortaa lan non? Min goyna Sonko mi lanndi ma, ko min adanoya ñiiri ndin mi ñaama. Ñiiri on ndi? Adano ñiiri ndin mi ñaama. Ɗo dépense? Ko min ɗa wolande ɗum? Haray ko goɗɗo goo. Ko min am boni wolde, ka ko min am bo dari. Anndi ko a gayni la yawaade ɗo. Yawaade min ko mi koto ma, ana mi haalna ma. On koto mum. Aha. Min ko Tijjani mandi ko kota, na hannde. Aha. Ñiiri ala. Kala liɓi ɗo dépense. Ker na en ben gooto. An yam bo. Enen ɗiɗo. En fof meɗen ko en ben gooto, nan mi haalna ma ɗum. Min sa ɗaɓɓitiɗa mi buyinte ko mi haalna. Waɗa ñiiri ñaama. A ñiiri ndi. Ñiiri ala min ni. Ñiiri ala. An, mi accanima ko ɗum waɗi. Ñaama e jooni ben ñiiri. Anndi ko a gayni lan kuutinnaade kam. Ay ka. Walli ngo. Misali ko min defi. Awa min mon sati annda lan. Amma sa ko ne. Ne. Ah, waaw donc. Ko ko piyanimmi? Ko onon piyanɗa o. Wala ɓay min ni o ñaamata ñiiri non o ɓeppinila. O ñawlima. O ñawlima ka ko dépense ma. O ñawlima ka ko dépense ma. Hi? Hay si mi hibbi ko dépense am. O ñawlima ka ko dépense ma. Nagoy. Hi? O ñawlima. Ka ko a ƴetti dépense. Ne. Way, way, yo. Dépense. Babelan. Ko a ƴetti dépense. O, na min nene, nene muññe, muññe fi. O muññe nene, way, way, o. Kono jokkanaɓe e nder ndu suudu. Ne. Nene muññe, muññe. Ka ko no wondi on. Ko no wondi on. Ne. Si mi miijitano, si mi hulata ɗo. Ko yaakal. Negoy, ka ko en siina e nder ndu suudu. Negoy, ko en siina. Ne. Ko hunduko mi fa. Basir. Basir. A piinino ma. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah. Basir. Hayda mi. Abo, abo, immo, immo. Immo, immo. Yo mi maayo hannde few. Yo mi maayo hannde, yo lanndintina. Yo lanndintina. Yo lanndintina, alaa ko mi waɗanta o. Kama o wari nan ka nder suudu, alaa ko mi waɗanta o boobo. Kono o waɗa men ɓernde kono gasi. Allah no ɗo. Allah no ɗo. A annda wo ko ɓen woni. Annda ɗum. Awa, annda jooni. Abo, abo, abo. O wari la. O wari la. Wayo, nene, way nene. Wayo, nene. Wayo, wayo, nene. O wari la. Wayo, nene. Wayo. Abo. Oh, min mbiyaani ɓe. Ɓe dooñe yo. Oh, min mbiyaani ɓe. Ɓiɓɓe aɓe mi okkoray mo, mi acca ɗon ɓiɓɓe aɓe. Mo taa ko yo piya. Ko ɗum tawɗon ɗo. Ko ɗum tawɗon ɗo. Ko yo piya. Fanki. Min mi fanki. Annda wo oɗo ko ɓe ko nene ma. Ceerno min mi fanki. Min lanni koy. Lanni. Lanni. Amone. Way, mi mbiyaani ɓe gooɓe. Immo naatu, immo naatu. Immo naatu. Way. Ko woni ɗum fof? Kono haa. Way. On ɗo kufne. Way. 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 Hey, hey, hey. Tiga. Fanku, fanku, fanku. Ndaare lan. Ko min woni baaba. Si a yii lan waɗde ɗum, c'est parce que la anndi oɗon yiɗama. Ko fii ɗum. Si min kadi si mi piyaali ma jooni, o waɗay ko moƴƴa ka. Ha? Woni tawlo nani. Mi waɗi ɗum na feyi parce que min kadi mi la yiɗi ma ɓuy. Mi anndi ko an woni ɓiɗɗo. Jannde. Wota waɗi min kadi. Fanko, fanko ɓiɗɗo. Mi waɗi no bisa na sago, na sago. Kono ba fi. Na ko, an ko ɓiɗɗo am. Si mi waɗaali ɗum jooni, ɓe waɗe goɗɗum kadi. Ko fii ɗum min ɓe piyima. Na sago yo ɓe piyima. Fanko nani Bachir, fanko, fanko, yande. Fanko, fanko ɓiɗɗo, fanko. Fanko, fanko ɓiɗɗo. Fanko. Na sago am, wallahi na sago am, na sago am. Na sago am, na sago am, wallahi. Na sago am ɓiɗɗo. Onon jawle ɓe kontugol bana hane baaba en no noddi ga ko tan no jeejude mo yo accan Allah o accana ɓe. Kamɓe tigi woni wadde han o ƴawa e hoore mum. Honɗum? Ɓe jeeja mo? Woyo accan ɓe ko ɓe piimo kon. Awa fanku. Min noon ndaare o yi ko piilan kon ka. Fanku. O yi ka. Billahi no min so yi wana Allah ɗo ko min mi way ɗo. Ko min mi haalna on ɗum. Si mi yewtima min ya deƴƴu a deƴƴata. Hi? Accu dumen. Fanku buɗe. Ko min wonan ma. A faami? Ta wono hay fus. Gertogal fanɗa e hoore cofoy mum. Si Allah jaɓi. Min tigi mi ittanay ɗum ɗo e hoore, mi ittira ɗum o bulla. Ramata! Ramata, alaa ɗo? Ene, a lootuno ɗe pomme de terre je mi sikku. Mi lootu. E, accu de mi lanndo ma. Ɓayde an kadi jooni mi anndaa honno wawɗa. Mi lootuno ɗe hannde laa. A yiɗe pomme de terre je? Fii Allah nenan jaata. Aynanaami nde wureere. Mi sikkuɗa anndi Bachir. O ƴawnireede wootere wootere o ñaama. Mi nanngi mo nde laaɓi ɗiɗi ni haa ka nder suudu, mo uddutude ma ton o ƴawna liƴƴi ɗi. Kono ñande ɗum timmi tati, o accanay lan galle ɗe. Fus si wara neene makko, sina bonki neene makko kin. Neene makko to o arti. Jooɗo aynanaami wureere nde. A nani? Oh. Jaaraama, jaaraama. Jooni ko ya karano yaha ɗaɓɓugol leɗɗe ne, ɓornoɗa haa moƴƴa yaha ɗaɓɓere leɗɗe. Awa woni patron. Boobo heɓaaɗo hanki, ndaari leɗɗe ko o addi kon. An adda lekku ngootum pet. Ar ka woni patron amen on ɗo. A hersata an. Ɓoro. A siwa gaynude. An, e nder aduna ma on, a siwa gaynude. A yaarayno ɓoya yaari non. A gaynata? Ko mi yiirata ma yeeso on, wo ko ɓari mi alaa feere. Ñanneeɓe. Poro. Arti ko heɓuɗa, ko heɓu ma kon. Ñanneyaagal. E mi yeesan. Bu'intino ka suudu. Mi suusata e ɗe gite o. Allah, Allah sendindira. Feƴƴi wa yeesan hay ɗe gite ma, ene gite alma ɗoɗɗoru. Huƴintino ka suudu. Mi suusata e ɗee gite. Allah sendindira e on. Ramata! Ramata! Na! Ari ɗo. Arata? Mi ari nen. Hey, ko an, ko mi yeetoto ma. Hii? A nani? Sikka a faami la. Mi faami. Yahu, yahu, yahu kisan. Yahu. Yahu kisan. On tigi a non ɗon ɗa yaade kadi. Laarde dow ɗo ko goreejo am o ɓaawo ɗo. Goreejo ma? Ah, accu wone seeɗa an kadi. O, mi alaa neeɓude hay sa aanaali ko goɗɗum on ƴettude junngo makko ɗon. Ono ɓe mo luɓi lan ɗon paɗe la yaande ɗe, ko mi ara jooni, hay sa aanaali mi ara jooni. A waraano e ɓaan nan? Awa, mi ara jooni nan. Awa, lan habbi ma no. Awa, mi neeɓata. Ha? Awa, en jooni. Awa. Anndaa si ɓe no nder. Koto Tijjaan. Koto Tijjaan. Ah, walaa ka. Walaa ka. Walaa toon. Lan faala ma yiwde. Min? Kadi ko honɗum? Ah, koto mi waɗiima ɗo piiji buy, mi jooɗike mi miijitike. Mi anndi mi bonniima moƴƴa non, ko enen woni neene gooto, ko enen woni baaba gooto. Faala fii Allah ya muññano lan kon waɗu maa kon, fii Allah mi tuubaniima. O yaccu non sa nangaali koyɗe hannde. Fii Allah. Non. Koto yo arma mi wolne goɗɗum. Arma en. Koto, kay mi noddii ma gaa. Piijeeji goo ko mi wola ma alaa ko naane. Yaccanam fii Allah kon waɗu maa kon. Ah, mi waɗi kono min min siilay ko enen woni neene gooto woni baaba gooto. Min mi haalanii ma. Min ni ko en tato woni ɗo. A faami? Si en nafindiraali ɗo, en nafindirtaa haray. A faami? Min mi muññinoke ɗum, ɗum naa goɗɗum no. Nani? Ah, mi mooɓi conci neene ɗin e conci ko tan Tijjani faale ay conci lekke ma ɗum na ɓana ma. Tuuni moƴƴa noon. Daari pantalon ma laaɓi dow lekki on no tuuni. Accu ɗon. O way habba nan soɗɗaade ɗo ko mi jonte ɗon gootum wattoɗaa. Non. Awa, a jaaraama ɗon. A jaaraama fota ɗon. Mi weltike ɗon. Mi weltike. Way, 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 ay, way, ay, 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 way, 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 ay. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. Jama en. Awa, are ɗo ko lutti ko mari nan jooni. Awa, nde wande, wande. Wala ni ni no. Wo ko manda hay fuyo. La ilaha illallah, o yani e Ramata. O yani e Ramata. Mi taw ko wande, wande Ramata. La ilaha illallah. Fanku, fanku. La ilaha illallah. Baba heɓa ɗo hanki. Baba heɓa ɗo hanki. Basi. Muññe, habbe taw, habbe taw, baba, habbe, habbe, habbe taw. Yo. Habbe taw, fiyalla, fiyalla, habbe taw, habbe, habbe. Lanni. Tijan. Ko ɗum ɗo luttanno ma. Tijan. E Allah. Ko ɗum Tijan, accu. Ko ɗum ɗo luttanno ma. Non, non, non. Boobo mo anndaa hay fuy. Mi yanaali e makko. Soobee mi yanaali e makko, hakkunde ñalla baabe mi yanaali e makko. Fanko, fanko, fanko. Mi yanaali e makko. Oh. Bashir. Ko ɗum waɗi wa? Mi yanaali e makko. Bashir, ari. Awa gasi, Ceerno woni. Mi yanaali e makko. Gasi. Immo ɗo yo naafigiiru. Immo ɗo yo naafigiiru. Mi yanaali e makko. Ɗum lanna hannde few. Wayi. Hannde hannde. Oh, mi wowno. Mi wowno o ko bandiijo. Eyo. Allah jaaraama. Immo ɗo yo naafigiiru. Naafigi faasigi. Jooɗo e nen. Jooɗo. A faami? Yeta hulu hay fus ko yewni nene ma. Mi wowlani no, gertogal fanɗa e hoore cofol mum. En seeday ɗo ko seeduno e nene makko. Kanko buɗay. Way, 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 mi waawatino, yaay. Way, yaay, nene, yaay, nene. Way, nene, way, nene. Kono an kadi a hersini lan. A hersini lan vrai. An a yaala e gooto sina miñan ma debbo on. On to ɓe tawma, nder suudu ɓe tawma. Kon naatuma haa ton. Ka danki. Ɓe tawma kadi ka danki an e makko. Abbo, ande jooni. Wal, Heliya, wal, wal. Heliya, wal, wal. Bandiɗo no haɓɓiri e yeeso, ko ɓaawo haɓɓirton mo. Eyo, ko ton. Ɓaawo haɓɓirton mo. Ɓaawo haɓɓir mo yeeso. Ko muusi, ko ɓaawo ɓe haɓɓirton mo. Ɗum naɓaali yoori mo firtaani. Min a bonnata fiyo. A bonnata fiyo de, ko no bonirano o bonirtano. Eyo. Ko ɗum wonɗa wullude? Ko ɗum ƴettata? Ii, ko ɗum ƴettata? Ko woni waɗde mi ñamata nanki ɗo ɓe heɓɓugol. Taw yolbin ɗum nani ko yo yolnu key. So yolbini o firtay. Na o mi faala ko yon aɗu mo ka naange. Waɗu mo ka naange. Ko woni? Mi haalaani mo ko aɗe mo ka naange. Ko yo waalo ka naange o aɗo. Ari, ari ka. Jari. Ari joni ñama ko. Feji, feji ka. Mi ya feji. Hande. Tijan! Tijan! Ariga! Mi anndaa de, mi anndaa on to woni. Mi haɗi ñaw ko onon to. Tigi onon to woni. Mi anndaa on to woni. Ara no jooni o dogi o yaari ka. Ari may. Baba. Bashir, ka wullu fanko, ha? Fanko, a yilan min? Min ko mi ɓiɗɗo bajjo. Ko mi bajjo ka neene am, ko mi bajjo ka baaba am. Min kadi, firo am maayino. Kono ɓen an no wuuri. Sa yii baaban jombaali, haa jooni, ko fii taw debbo goo ara ka galle ɗon, waɗanmi ko heɓuɗaa kon. Min kala ko mi inni baaben am, ko ɗum. Kala ko mi wi'i baaben am ɓe waɗanay en. Anndi kono mi faalaa. Jooni ko mi faalaa ko en yaadu Conakry. Ndaaren si en heɓay métier ko jokkaa ton. Mi yetto baaben am ɓe wallitoo ma, ana? A jaɓi? En yaaday? E taw ko mi waaway yaade taw miɗo mari ko mi remata ɗo e goɗɗum ɗo. Si mi gaynii ɗum ɗo, jooni on taw tawi nulana. Jooni a mi nulanoyte na? Min mi yahay ɗe balɗe ɗo si Allah jaɓi. Ma arta mo yaade. Awa. Ana? Ta wullu nan Bashir. Tampata na? Bashir, ta wullu non an kadi. Bashir. Ta wullu na? Bashir. Nulanoyte na? Kanko na? Ɓiɗɗo gorko no yurmi. Hannde Basiir sifanii lan ko honno o woniri. Haa o waɗi, si o hewti ɗo, yaay mi ronkita mi wullo. Hakkunde e Yalla, ɓiɗɗo gorko no yurmi. Illaahi. Kono yaay, min kun paykun no wela lan. Himo deƴƴi kanko, alaa problème, ko yiɗaa mo o himo fanki ko gollugol haaju, kanko avenir makko on tun maaki. Billahi, Allah marno feere no. Hey, Heli, min la wiide ko addu ma ɗo Fuuta. Ko sabu am, min addu ma ɗo. O ƴawra jolda, jippora gaɗa e gaani. No ko haylo tun ko nelanaaka. Min la wiide na ɗum addu ma. Eyo, a paykun fotay kun ni ceccu. Eyo, a suusi naatugol ko suudu sagata. Ɗaɓɓitoya sagata haa tawa mo ko nder suudu makko. Linda. Kono Linda, sa katike hankun paykun fuyanti hun reediniima ɗo Linda. Linda ni sitira ɗo na heɓuɗo waɗi. Min nawi ko fii an addu ma ɗo. A na fii goɗɗo addu ma ɗo. Basiru nden ñande min fottuno min mo to tippuɗo gila mi yii ma nden ñande. A suuri. Hanne jiba ñande mi. Fii makko. Mi yii mo to tippuɗo aduna. Eyo, ɓay o tippata ɗo jina ngara ɓito hen. Linda. Awa e ngal ɗo, sa iwi ɗo. Hay sa aral ga fes. Arta ga fes. Ɗo on a tippitata ɗo aduna. Ɗum ɗo noon mi wama wolande. A buumo foto woni. Hanko gorko, laawol ɗaɓɓitugol gorko. Awa lina tawi sikkanaano ɗum. Jiwo. Accu mi fankana an ɗo gure. Ko so mi yiidi e bemma. Ah, ɗum ɗo mi Ko mi waɗi ko? Ɗum ɗa mi yitaade jiwo. Linda he. Ko min yaye ma goo ma waɗani ɗum. Ɗum ɗa mi yito haa Allah juuta lutta min ɗum wona haaju an non. Kono Basiro, ɗum ko fenaande. Ɗum ko fenaande. Ɗum ko fenaande, wona ɗum addu ma ɗo. Ɗo ma tiddata. Hey. Hey, ko ɗo ɗa? Mi yaade ka men. Hey, hey, dariɗo, annan o saku. Mi yedda a yata ɗum. Mi yedda a yata. Kono o saku ɗo ne yata, ɗi concon fof de yara non. Jogee ɗon saku, jogee ɗon saku, min mi hewtoye ka men joni. Linda he, ɗo on ta tippu ɗo. Allah walla ma noon yaha de. Yaha. Kono ɗo, ɗo on lanni. Did I disappoint you or let you down? Should I be feeling guilty or let the judges frown? 'Cause I saw the end before we'd begun. Yes, I saw you were blind, and I knew I had won. So I took what's mine. Jarama, ko mala? Papa, la fala yeewi. Ko natana? Ma fille, sors-toi. Waay. Goronke ana. Papa. Ouais. Woni depuis mi téléphone o no sonde ka. Ko téléphone on ɓe tene ɓe. Papa. Ouais. Depuis mi ka village, mi wannaali on compte rendu fus ko feƴƴi ton. Miɗo faala yewtu fii mum moƴƴa. Papa, min, mi yaayan no waɗi lan e ngal ɗo, o ko moƴƴa, billahi, min hannde kadi mi yaata ton. Ɓe piye? Ɓe piya lan, papa. Kono yaayan ɓen ɓe moƴƴa. Wande papa, depuis ko mi yehi ton. Ñande goo meɗen jooɗii nii tun, jeune jo goto tawi men ɗon, jeune jo so mi yii. Papa mo fijindi, o alaa problème. On anndi, o ari o tawi men ɗon, mo gollanay ton nii yimɓe, mo alaa neene kadi, mo yurmi an. Après, ɓay o ari o tawi meɗen ɗon nde ñande, on mi lanndi wonno e nette o yeetii lan. Après, o inni lan yo mi yehu ka maɓɓe, mi yiyoya ton. Mi yehi, mi yiyoyi ton. Ɓay mi arti, yaayan alaa ko sonkaali. Mi artu ɗo ay mi waynotiraali. Hannde kadi mi Acciri ni haalaaji ma ɗi fiyalma. Ko on min minirma ɗo yaa yo Fuuta. Ko fii worɓe na umma ka ko fii jokkere en ɗan ka yaaye ma e ka nenira e ma. Ko honɗum mi wowlanno ma? Min nan ma yaata déjà. Ɓe fanɗinane. Ɓe waɗayno ko ɓuri no ɓe ñabbinta no ɓe fanɗinane. Min na yaa yo yetto a nenira e ma yaha fii worɓe. Mi alaa wolde fus. A yejjiti mi ɗo wowlu ma ɗo fii goɗɗo goo. Nan ɗo fotu ma goɗɗo. Ko an ini lan kono on jombire, yaha tawoya mo ka woni ton. Wonaa jooɗagol e yirdu yardaade fii Fuuta. Mi nani hay ko remoowo e soppoowo. O soppay, o remay, kanko fusata ton. Kay hayre teddunde kanko fusata nde. Mi alaa wolde fus. Fulkano, yaltana nder ga. Fus saagiijo. Mi miijotaako ko mi faalaa kon golliro, onon ɓee ɓiɓɓe jooni. Kono mi wolta fus, mi habboto. Haa ko mi ronka, haa ko mi faalaa ko ronka waɗde. He! La ilaha illallah. A yii ko mi wowlunoo kon, mi haɗii jiwo on kono. O, ɓiɓɓe jooni ɓen, wallahi. Yiɗondirumi. Selelli selligo rewɓe, e toode ko halduɓe, haldi weldi wo. Ko siñuɓe ko haldi weldi. Mo yiɗuma wo, anini.